bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare jaam hiira mon hande ko altini 5 lewru janvier hitande ujunnaji 2026 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. toɓɓe men ɓuuri mawnude ko to États-Unis hono kanko Nicolas Maduro gaddunoɗo leydi Venezuela o yettima hande tribunal toon to New York heɗade holko takka ha hande habaruji meɗen hakkude États-Unis e kamɓe leyɗele takki ɗum kanko Donald Trump e nder konguɗi waali o wonde ko caggal nde noɓe jenni toon to Venezuela ene wayno so rena ko Colombia, Cuba e Iran e Mexico kañum goni jogori rewte hen. kittorɗen ko jokkodirde Tidiane Niang joɗodiɗen toon to Nouakchott ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni e dasuji muɗum. Radio Jowsare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowsare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowsare International. wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare jaam hiira mon ko adi foof eɗen jafno no fewi balɗe ɓen ɗe foof en dañani arɗo en noon ko en coftano kono noon kadi ko adi fof kadi eɗen ñaago bandiraɓe ɓe kadi duwanade ɓe hitande darinde hitande ujunnaji 2026 yoɓe jaafo en jarlo en kadi yo Allah wallu en ndeɗo hitande kadi woni hitande moƴƴere hajuji men fof kumto en rokka en cellal rokka en kadi e kadi min kontini kadi kontini ñagade noon heɗotoɓe min en kontini kadi rokkude min support mon surtout ɓurdu mawnude ko heɗade min e haalande min kadi gueɗe ɗe ganduɗa en oɗon jiiɗi min bayla walla min pewnis ko min kala ko min gonnanno kono min jafni on kadi e inde radio Jowsare kala joɓɓi emin jiiɗi saha fof kadi andude holko woni miijoji mum min mbaɗata ko ɗum noon kadi en wayno ko hitande darima kadi en puɗɗirima bisimillah Allah wallu en kadi nde hitande mayata kadi taw enen fof eɗen celli taw kadi eɗen cellira ɗum noon habaruji men hande ko ɓuuri mawnude ko ɗo e États-Unis hakkude e Venezuela. donc siftinde on tan ko ñande samedi ɓennuɗo hono kamɓe États-Unis ɓe neldi militaire uji mabɓe ko mbiyata opération spéciale toon to Caracas e ɗum noon tumnade hande gardiɗo parti laamiɗo toon to Venezuela o wi wonde ko américain ji jeehi ko galle makko kanko Maduro gonɗo toon to camp militaire mo woɗɗani e saraji Caracas ɗum noon ko toon ɓe nangimo ɗum noon tumnade hande no américain ji mbi nangimo ko samedi nayimo toon to bateau porte avion biyeteɗo Iowa Jima gonɗo e toon to duwa ɗum woɗɗani to Caracas toon ko a partir toon o jilnana e avion ngaji goɗɗo adda e ɗo États-Unis ɗum noon wayno ko kanko Donald Trump hollino photo ji muɗum guila nden ni kanko Nicolas Maduro en wayno ko kalane walla lefol ne waɗa yeeso makko pour oto wawa andude holto nawete mo jolna e oɗon baso kanko Nicolas Maduro e jumsude makko ɓe jettima toon to New York base garde national gonɗo toon to New York ene wayno avion o yettinimo toon on wonde e yimɓeɓe o nanguidaɓe balɗe tati caggal nde kanko laamu makko kanko Donald Trump yanni toon to Venezuela nangi hono gardinoɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro hono kanko Donald Trump e nder avion hannde ko haalde journaliste uji kadi wi wonde ko tawde kamɓe États-Unis ɓe mbaɗino opération ngaji militaire uji toon to Venezuela ɓe nangi gardi ɗum ene wayno oɗo saha joni ala fof bawɗe dartinde États-Unis so alama nangude ardiɓe leyɗele goɗɗe o limti hen ɓeɗon leyɗele noon ko wayno Cuba ko wayno Colombia, Mexico, Iran e Greenland ɗum noon e wayno ɗum fof ko hunde gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump mo haala ɗum o wi wonde ko toon to Colombia siftinde on tan Colombia hono gardiɗo leydi muɗum kanko Donald Trump ene wayno ko o waddino e muɗum gila e batu bonnungu ɗo en États-Unis bonnungu toon to New York taw ko batu Nations Unies ene wayno oɗon wino ɗum kañum ko ɗum yo visa mum hefti taw deja yalti leydi ndi donc oɗon wayno ko hakkude maɓɓe welani oɗon o wi wonde ko oɗon
odon laamu dum kanyum ne yamire cocaine yo fewno son tonto Colombie e dum nane wayni ko kanyum wodum ko jowrewden ko way wonto kam dan cham kare der kongudi limtaadi tonto journal biatedo People o wi wonde en wayni ko dedo leydel le limtide en hawnaki leydel godde nen don gonde aduna ade ganda kambe États-Unis de bela yaade fumba be janoy son so tawi ardibe mudum be tawi walla laamuji gondi son di be tawi wona laamuji ko laamuji badoji ni ganda hunde lundinde kambe États-Unis ko jidi ko way wonde fof dum kadi ko hunde ganda kambe sardiyankobe surtout yenno kambe kubure ne democrate nana continue na kabe wala sajon siftin don tan ko Donald Trump jaro hande dubi capande jeedide jenay non daw jolno e Air Force o wonde ko e wayni ko États-Unis hakkany gorum ke mayano e leylele kewde de ganduda en kambe ko mabbe kandi ko wadi serge mona hundire de lawol e der kongudi beyten kanko Donald Trump dum non taw jofrono ko gardido leydi Colombie hono kanko biyetedo Gustavo Petro o wonde wayni ko dido leydi Colombie arti dum ko neddo mo sellani kany worum jiddi fewnude cocaine e kadi yeyde dum fewnude cocaine beral ni yeyde dum États-Unis o don gardidido leydi hankadi wonta wawde wadde dum do fo non ko haaluji ni anda kanko Donald Trump andaka est-ce que gongira gonga woni ko menace wal ko haaluji makko ton ko wonde fo e ko kanko président Colombie ha e der kongudi jaabi o wonde woni ko yobe ngata so tay kal jiddo arande bo yaram ha jeego dañete dum fo non wayni ko do sa joni kambe surtout supportnobe Venezuela ko wayni Chine ko wayno Russie e ben continue o do sa joni hollude metere mabbe e surtout hollude wonde ko États-Unis ko wadata ko do sa joni ko gede ndewan lawol ha hande tonto Venezuela hono kanko gonnodo vice president mo Brazil hono kanko Delcy Rodriguez siftin don tan wani ko kanko warmo ko o jeftisi laamu dimanche hanki kon non e der kadi kongudi walno hanki wino wonde ko opération badar zone nangudo président mabbe dum do ko hunde lundinde lawol e dum do kadi ko hunde ko gede to ko tonyangi e dum non ko ala sako Nicolas Maduro artire ko yaaci dum non e wayni ko der kongudi kadi hande kanko Marco Rubio gardido affaires étrangères mo États-Unis adum non do haldano jani en ko wi d'abord ko lebe namdimo mbimo wonde tawti o do sajon Maduro nangira ko tarbi takidum ko fate drogo ko fate gede ni ganda pasdo en wiede wonde takken jogi perlage wala ni perlage hono vice président mako kam ne ko neddo cubado atar ko woti jefta est-ce que be keftini dum don be keftini gudon lam dum no fo non ari ko tiagal de kambe États-Unis ci gila nyande Maduro nangande be mbi wonde ko kambe États-Unis ngani woni ko kambe hankadi gardi so njubudi laamu tonto Venezuela habe jiya en yitere wonde ko hankadi Venezuela wonanta menace pour États-Unis adum no fo donc kanko Marco Rubio haali wonde ko kambe États-Unis wana wonjeede hol gondo son woja ko wonde ko laamu ngongu ton go fof ko laamu ngu no adini en wana hunde rewde démocratie e dum don kadi en wayni ko wana parce que Maduro nangama ton heddibe wonnobe laamu dum fof e ngoppi dum en ko way wonde fo en wayni ko kanko Delcy Rodriguez sifti non tan gondo joni président tonto Venezuela ko wonno vice président kanko Nicolas Maduro o wi wonde mani wado sa joni be ne continue haldude États-Unis haldude mum walla nanondirde mudum e won nokkuji won pour jewde bele jamne wada daña hakkude ko wonde fof dum don kadi ko kanko Marco Rubio kadi o wi wonde ko dum do fo ari kadi ko ciagal de kadi de fama wonde ko kambe Cuba en wayno kambe ko be jogol danji cedel siftin don tan ko États-Unis kanyum worum weldane Cuba kadi ko leydi ni ganda en kambe États-Unis gila e laamu makko hitan ujje naaji de sappo jeedi o wawi no uddude kala ko wete jokkondiral gongal hakkunde Cuba kono ay wonde ciagal mudum kanko président Joe Biden no artiri ngal don jokkondiral kono wado sa joni wayno ko kanko Donald Trump kadi mona menace Cuba way wonde fof dum do kadi ko gede ciakkiti garde hande hakkunde relation ngaji gonde hakkunde kambe États-Unis e kambe leydere takkiɓe dum e wiide makko kadi ko wadi kanko Donald Trump wi wonde ko yidi ko laamu makko wadi feere fof beele kala hoddibe mabbe wonbe taaribe États-Unis taw ko yimbe jamyambe en khaburuji men États-Unis ko kanko Nicolas Maduro dum non ko gardinol leydi Venezuela gaddado États-Unis gila nyande samedi nde en wayno ko hande suba ko ari ton to yeso tribunal dum non ko yeso nyaawo goto jaaro du capande jene e didi bieten Alvin Hellerstein
nyaawo mo ganda toɗɗaɗo ɗon yili ka e laamu makko kanko ancien président Bill Clinton siftinton tan oɗo nyaawo kañum wori men wayni ko baɗata ko geɗe muɗum kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kewɗo lundade Donald Trump ko wawi wonde fof en wayni ko kanko oɗo ñaawo en wayni ko nder ñaawɗo suudu makko ɗo ñaawete tumnade kadi wona avocat kewɗi mbi wonde o wondaka ko laamu ngu mijiro e oɗo maddi toon walla wonda ko yimɓe woɗɓe mijiro e oɗo gadda toon hono kanko Nicolas Maduro ko wawi wonde fof Nicolas Maduro ari toon to huccidema ko hannde pour heɗade holko ko takka ko kanko Nicolas Maduro e jumsude makko o wi wonde ɓe mbi wonde ko kamɓe ɗiɗi fof wonde ko ɓe wona kamɓe tooñi koɓe dahaɓe ɓe gadda ɗo États-Unis ɗum no haali ɗum koye Espagnol kanko Nicolas Maduro ko siftindon tan ko ɗo dunnu fof ma won lebbi 3 walla 4 joni kamɓe États-Unis ɓe continue hare hay sinno wonani hare udditinde hakkude maɓɓe Venezuela eɓe continue bombardude laaɗe kewɗe gummotoɗe toon to tufɗi gonɗe saraji Caracas no Caracas ko wuro ko capital Venezuela donc bombardude ɗeɗo laaɗe wiide wonde ɗeɗo laaɗe kañumen ko yimɓe yeeyoɓe drogue aji goni hen walla ko yimɓe ittoɓe drogue fo ummade toon Venezuela faade toon to Amérique ɗum noon kadi no wayno ko sakkiti koye yontere nde ɗe ɓenni nde ɓe mbawino kadi bombardude toon to nder Caracas hoore mum laboratoire goto walla usine gonɗo toon ɓe mbiyata usine o fewnata ko koye ɗum ɗon kadi ko hunde ko confirmation mo kamɓe Venezuela naɓe ni kamɓe koye maɓɓe kaali mbi wonde ko oɗon usine bombardama e kadi yimɓe maayi hen ko wawi wonde fof en wayni ko holko woni sababu nangugol makko kanko Nicolas Maduro tumnaɗe hande CNN ko haalata ko woni sababu ganduɗaɗo joni ko kanko Donald Trump e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe tuuma wonde omo yiɗi bonnude laamu Nicolas Maduro wona sibabunde démocratie ko sibabunde wonde ko kamɓe États-Unis eɓe jiiɗi contrôle de kala pétrole gonɗo toon de Venezuela par ce que Venezuela siftindon tan ko leydi ñaande leyɗele jogiiɗi ɓuuri pétrole e aduna he taw kadi ko pétrole mum heewi donc kamɓe États-Unis soɓe contrôle oɗon pétrole hawnaki ma ussu cugguji pétrole gonɗo ga en États-Unis walla ma ussu ni kamɓe États-Unis koɓe gasata e ɓulli mabɓe pour ɓe mbasa wutorade ɗum ko CNN kadi ko haalata wi wonde ko kanko Nicolas Maduro hay sinno nanngama hannde kadi ene wayno ko gila hitande ujunnaji 2020 ene wayno ko kanko hoore makko inde makko koko nawno e tribunal uji Amérique bonandeji ne pawa e makko sibabunde drogue kalteɗo walla sibabunde kanko hoore makko walla leyɗele walla pelle wat boniyankoɓe kewɗe hebde kaɓirɗe ɗe jamiraka ɗum noon ko wawi wonde fof ɗum ɗo hay sinno ko nanngama hannde tumnade kadi hande sababu goɗɗo ɗo en wonde ko ɗum ɗo ko hunde fuɗɗinde gila hitande ujunnaji 2020 e temps kanko ancien président Joe Biden tumnade hande Donald Trump ko haali nde huccide journaliste uji e ɗum noon kadi taw mo dari mo wonde kadi ministre makko des affaires étrangères hono Marco Rubio o wi wonde ko ene wayno ko ɓe nangi hono kanko Nicolas Maduro e jumsugu muɗum ɗum noon e wayno ko à partir de hande kamɓe États-Unis kamɓe jogori rewde juɓɓude laamu Venezuela no laamora ɗum noon ha oɗon temps ɓenna walla ha tamuɗum ara wonde ko kamɓe États-Unis ɓe gandi hen kadi wonde ɓe kisi ko wawi wonde fof ɗum kadi ko kanko Donald Trump haali ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en Amérique naɓe surtout yimɓe sarɗiyankoɓe ambi wonde ko ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ko violation droit international kono noon kadi ne wayno ko kamɓe Amérique ni ko ɓuuri hewde kam républicain cuwata o haalde kono noon républicain puɗɗiɓe haalde woni hen puɗɗima défendudemo woni hen kadi puɗɗima wiide wonde ene wayno ko yaɓɓi lawol kono ko ɓuuri hewde démocrate en sarɗiyankoɓe oɗo sa joni mbi wonde ko kaaɗo haala il faut ko mana e congrès ko bonande yettinde kala ko wiyete empêchement donc vice président mo Venezuela ko debbo kono kanko biyeteɗo Delcy Rodriguez o wi wonde yimɓe paam wonde ko leydi Venezuela président muɗum ko goto ko Nicolas Maduro ay donc en wayno ko kanko hoore makko hayso Nicolas yiidi mo yeehi mo continue laamu Nicolas Maduro wonno ɗon ngu en wayno ko kanko woni vice président kanko woni oɗo saa joni jogiiɗo ko fate juɓɓude laamu toon to Venezuela ko e tumnade kadi konngudi ɗe o haali o wi wonde ken wayno ko leydi ndi woni joni koye toñangeji en toñe
ɗum noon won sibabude États-Unis o haali kadi wi wonde ko jogii leyɗele kewɗe sipportuɓe mo kanko vice président gouvernement maɓɓe o haali hen leyɗele Europe o haali surtout wayno France o haali hen kadi Chine ko wayno kamɓe Russie ko wawi wonde fof en hani ko kaɗo haala ko haala ɓeydu ka oɗo saa joni sikkiti wonande yimɓe oɗo saa yimɓe ganduɗa sipportunoɓe kanko Donald Trump surtout en e nder campagne makko o wino ko o nawata han kadi américain ji militaire ji américain ji kala ɗo guerre woni kono noon wayno oɗo saa joni o fuɗɗima déjà nawde toon to Venezuela yimɓe américain ji nan ɗon déjà en goni leydi toon to Venezuela ɗum ɗon kadi ko guerre gudditiɗo hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Venezuela habruji men États-Unis hande toon to New York kono kanko Zohran Mamdani ɗum noon ko maire cuɓaɗo kesso yo ardu toon to New York on wayno o ƴefti kanko hoore makko liggey makko ñande 1er janvier hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e goho kono ko teskira ñande wondata de pour ƴeftude mandat makko en wayno wondi ko place mo ganduɗa kadi ko toon ko nokku ganduɗa en ko populaire ɗum noon koye lawol presque won gongol makko kadi teskira en ko kanko gardiɗo justice toon to New York Letitia James kanko woni balluɗo hono Zohran Mamdani ha wonde ɗum ɗon ko teskiram kadi kanko Zohran Mamdani caggal nde wondi nde en wayno o wawi kadi yobde buuɗi jeenowo itte poste makko pour ɗum ɗon ko frais pour jogade cartal pour wonde maire ko wawi wonde fof en wayno ko ñalawma makko gadano kanko Zohran Mamdani caggal nde wetti nde en wayno ko won wayloji kewɗi ɗi o waɗi wayloji kewɗi ɗi noon jamire kañoraɗe noon ordre exécutif ade o waɗi ɗum noon ko waylude won gueɗe won surtout yen gueɗe ɗe ganduɗa kanko gonnoɗo ɗon maire o Eric Adams ɗe wonno non ko gueɗe ganduɗa baɗanode caggal 26 lewru septembre hitan ujunnaji ɗiɗi 24 ɗum noon ko caggal nde kanko Eric Adams nde o nawno toon to tribunal o takka won gueɗe ɗo waɗi ko wawi wonde fof kadi won gueɗe kadi kanko Zohran Mamdani o fuɗɗi oɗo saa joni ko tengtinde yimɓe ɓe ganduɗa hoɗɓe toon to New York yoɓeɓe luwoye e surtout en haare nde goni contre joom galleji en goni toon wasi ko yiyama kanko hoore makko omo yeehi e won appartement ji won omo ƴeewa douche ji men no boniri walla douche walla ɗi galleji no ciirta ndiyam e gueɗe mbaɗe noon o wi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ko darotoɗo pour wallude yimɓe hoɗɓe ɗiɗo galleji ɓe contre joom galleji en ɗum ɗo kadi ko hunde nde o haalno e guila e campagne makko ko wawi wonde fof kanko Zohran Mamdani kadi wawi addude neɗɗo goto kadi ko avocat kañum hoore mum wallude ɓeɗo hen wiyeteɓe hoɗɓe ɗiɗon galleji oɗon avocat kadi ne wayno ko kañum hoore mum ko gandaɗo no fewi meeɗi wonde défendre goto yimɓe nangunoɓe toon contre terrorisme toon to New York ko wawi wonde foof oɗo saa joni ne wayno ko laamu makko waɗi wayluji kewɗi wayluji ɗi kadi ne wayno ko kamɓe gouvernement Trump eɓene kuuli hen oɗo saa joni sababude ko haalte oɗo saa joni omon wowi kala ko contrat ji baɗanoji hakkude kanko mairie toon to New York e surtout yen business aji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump galle makko jeeyi walla famille makko jeeyi kanko Zohran Mamdani wayno ko mumti ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene ƴeewa oɗo saa joni hono jogorwade siftinton tan kanko Zohran Mamdani o yarata ko duuɓi 34 e kadi ko kanko woni premier maire gonɗo toon juuɓaɗo toon to New York e kadi ko julɗo e kadi ne wayno koye kañum horum taw jibinaka e leydi he donc kanko Zohran Mamdani kadi goto e wayluji ɗi waɗi o wawi kadi wiide wonde ko kala gonɗi toon to New York ko kala kalisaji ɗi mbaɗanno pour wallude Israël o dartini ɗum ɗon ko siftinɗon tan kanko e campagne makko kadi koko darinoɗo no fewi ha yennude Israël e kono noon wi wonde ko kala ko waɗanto noon ko wiyete antisémisme hollude gañantumagal contre juif en ma o haaɓe ɗum ɗon kono noon e wayno ko wawata darade kadi wasa haalde kadi kamɓe juif en gañantumagal ɓe jogui contre leydi toon to Palestine ha hande habruji men États-Unis tumnade kadi ko yalti toon to politique o hono kamɓe laamu Donald Trump ene wayno ɓe kabrani toon to congrès surtout ko mbiyata fedde yimɓe nogas wonɓe toon taw ko républicain et démocrate en ɗum noon ko ardiɓe toon ko fate surtout yen jokkodiral hakkude kamɓe laamu ngu e kamɓe ko fate ene kala ko fate guerre ɗum noon tumnade kadi kanko gardiɗo oɗon comité o hono kanko biyete Tom Cotton jeeyaɗo toon to Arkansas o wi wonde ko laamu Donald Trump haalani congrès tan ko caggal nde kamɓe militaire ji américain ji jetti toon déjà to Caracas ɗum noon toon to Venezuela e ɗum noon kadi ne wayno ko kala ko fate nangugol Nicolas Maduro ɓe tini ɓe gandi ɗum tan
ko taw deja ɗum fuɗɗima tum waɗi aɗa hande communiqué gomide toon to political e the hill mbi wonde ko administration rokkani kamɓe ardiɓe nguɗu gomu toon to congrès tintingol ko adi nde mbaɗata ɗeɗon gueɗe ɗum noon ko ɗum ɗo fof noon e tunnade hande ɗiɗo journuji mbi wonde ko kamɓe laamu ngu ɓe mbi wonde ko mbaɗi ɗum ko beele surprise mabɓe ne wasa bonde ɗiɗon kabaruji hoto jaltude ha kamɓe wonɓe toon to Caracas ɓe tina ko wawi wonde fof e tunnade kanko sabɗe yanke biyeteɗo Tam Kaɗon jeyaɗo toon to Arkansas o wi wonde ko kanko kadi ardi wonde goomu toppiti ɗum ko fate intelligence ɗum woni ko haali ɗum kadi ko nde wari toon to Fox News ɗum on ñande samedi nde o wani kanko hoore makko o yetti laamu Donald Trump pour wasde tintindeɓe wonde ko gueɗe ɗe waɗata ɗe wiide makko kadi wonde so ɗum ɗo tintinnomi ɗum firti wonde ko kabaruji ɗi ciyaɗe walla tine banggue goɗɗo ɗum noon ko hunde moƴƴere kanko Tam Kaɗon kadi wi wonde ko ene wayno ko congrès fotani tintinede nde FBI sohli nangude neɗɗo fof walla foti habde yimɓe waɗa boniyankoɓe fof pour no nangoye ɗumen FBI fotani toujours haalande kamɓe congrès o wi kadi ne wayno ko ardiɓe laamu ngu kala kadi jogui gueɗe baɗe noon pour nangoyde yimɓe walla yanude yimɓe wona toujours no foti haalandeɓe kono noon ene wayno ko kanko Mark Warner ɗum noon ko démocrate jeyanir toon to Virginia o wi wonde ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa moƴƴani par ce que ma rokku yeruji kewɗi surtout wonande kamɓe Chine e kamɓe Russie wonde en wayno ko kamɓe koye mabɓe en mbawi wadde gueɗe baɗe noon wonande leyɗele takkiɗeɓe e ɗum noon kadi o wiide makko kadi o wi ko constitution mo États-Unis ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo ko décision ngaji ɓurɗi bonde pour hutorade militaire agal e yaade leydi e ɗum ɗon kadi constitution États-Unis wi wonde ɗum ɗo ko juuɗe congrès waɗa ɗum ɗon kadi ene waɗi sababu muɗum par ce que hutorade militaire agal pour samminde laamu walla waylude ɗum battane mum ko ɓuri hewde haɗata tan e ɗon ɗoɓe janoye ɓeɗon ɗo ene wawi wontude guerre kadi gudditiɗo ko wawi wonde fof kamɓe démocrate e républicain goto fof tunnade kadi no ko andira ene wayni ko kañum hoore mum dakkodirani ko donc ko jiita e ɗum ɗon hono kanko walno o wi wonde so tawi o wi donc ɗum ɗo ko Donald Trump waɗi ɗo ko donc rokki hono oɗo kamɓe Chine oɗo saha joni gonga tigi yoɓe janoye kamɓe koye mabɓe so beelama toon to Taiwan walla rokki kamɓe Russie naɓe ni yoɓe janoye toon to Ukraine ɓe nanga hono président mo Ukraine Vladimir Zelensky bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jokkodir joni Tidiane Niang wawa rokkude en ko jogani en ko fate coftal ɓelle Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencudi potel championnat mo leydi Mauritanie Super 2 kiiɗe hannde nde woni waktuji 16 to stade Sekha Boydi ASC Pompier kañum heeɓi polgue yesso kippu Nouakchott mo académie taw ko logguiɗiɗe loggol gotol ñalawma janggo so woni 16h GMT to stade Sekha Boydi FC Nouadhibou ma hiwdir kippu Nouakchott King tumnade kippu KDFC jouwoɓe championnat mo leydi Mauritanie Super 2 e bayinago mabɓe ɓe kolliti hono gonnoɗo keblo kippu KDFC biteɗo Cheikh Diallo natti wonde keblo kippu KDFC ndiɗo mbaɗi ari ko caggal défaite ñalawma hecciyanki kippu KDFC to stade municipal mo Keyde yesso kippu ASC Police taw ko logginayi ndiga yencudi championnat féminin woni championnat rewɓe mo leydi Mauritanie Super 2 9e journée FC Riyad kañum hiwdirno kippu ASC Douagne ko ASC Douagne wawi heɓde polgu taw ko loggitete loggol gotol ASC Sinim kañum heeɓi polgue yesso kippu ƴellitare loggitete ndiga FC Nouadhibou kañum hiwdirno kippu FC Samal potel ngal wawi gase kuɗeke on partout ASC Amam kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Garlol SOS taw ko loggitete ndiga kabruji Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji ɗe 25 pottitte kiiɗe hannde 8e de finale nde woni waktuji 16 kippu Égypte kañum hiwdirno kippu Benin ko Égypte wawi heɓde polgu taw ko loggitete loggol gotol Nigeria 19h GMT kañum jaɓino kippu Mozambique ko Nigeria wawi heɓde polgu taw ko logginayi ndiga ñalawma janggo ne waɗi 8e de finale so woni 16h GMT kippu Algérie ma hiwdire République démocratique du Congo 19h GMT Côte d'Ivoire ma jaɓo kippu Burkina Faso
gudiren kabruji men coftal balli championnat ji dunde Europe pottitte nyalamo jango championnat mo leydi Angleterre so woni 20h GMT West Ham hiwnder équipe Nottingham Forest. Serie A italien pottitte nyalamo jango Sassuolo 19h45 GMT ma hiwnder équipe Juventus. Kabruji men coftal balli ko do kaade en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde fof. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde ɗemgal pulaar rewɗo jamma altine 5 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi haaldata mon ko musidɗo mon Amadou Touré walluno en fati coftal ɓalli ko Tidiane Niang e wallu en kadi ha gueɗe ɗe jaari yesso ko kanko directeur programme radio Jowol Sare onon Foutangue Diaw ɗum en daal jaam ha jankoro on jarama.